في جيلي بيبي تجيبني دعمة نلال الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندر تي في من بيون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من calmini on fof min juurima min calmini kadi dennangal jogorɓe heɗoyade ko watteɗo ko e yeɓoyde ɗum fof calminama juurama eɗen ñaagui Allah nawru kadi galle o yesso ko noon kadi galleji hono makko ni fof dariɗi e saktude diine o e yañude ɗum ɗin fof kadi yo Allah jaggiranɓe nawraɓe yesso kamɓe fof eno wajiɓe mbiya seremɓe mbini tan mbi dombi so wotiri yalta wiyete ko domburu caggal toon ko wondu tan wondu tan wiyete ko haalatno ko fof seremɓe kaali gasni wa ala kulli halin daka ko hunde wande fayide no feewi yettode wodini ala Cheikh Umarul Fuutiyu ko on tan on barke mum yahata ɗo ko on kode golle mum jahata ɗo rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu omo wanno programme so gayni jihadi makko o wo ƴeewa siñcude wuro o waɗa wuro l'islam waɗa hen sunna o waɗa hen sunna ɗum wanno programme Allah waɗa kisa o yaadi koye alhaali he kono on anniya on Allah sinanimo ɗo e oɗo jeyaɗo Allah ko laaɓaɓe kadi kaali ɗum ndeke noon wadde kala biiɗo Cheikh Oumar Sunna mi hawruno e makko mi wondanno e makko a yi ngal ɗo dental ariyanto hen tawi ko gonga e ma wallahi ko noon Allah waɗi ko Cheikh Oumarul Fuutiyu woni ɗo ko Cheikh Oumarul Fuutiyu kanko barke mum ƴelliti sari e leyɗele heddani mbuure gunas Cheikh Oumarul Fuutiyu ko golle mum jahata ɗo yettode wodini Allah e ɗum nan eɗen nodda hen julɓe ɓe fof nana jangta e hadis goto no haala nela sa sallam ne wi toon inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala shuhada walakin yaqbiduhum al-anbiya wa shuhada li makanatin fillah o wi Allah ne jogi jiyaɓe muɗum ko nakira inna lillahi ibadan ko nakira wana amo jogi jiyaɓe makko ma en gandu ko ɓe moƴƴiɓe holɗum o wi laysu bi anbiya ande o wi ibadan de dongaɗa ɓen jiyaɓe ko goni o wi ɓe gona annabaɓe noon haqqillaji doganto mataw ko annabaɓe o yala wona ɓen caggal annabaɓe ɓenni ɓaadu yamɓe mataw ko shuhada o wi kadi wala shuhada ɓe gona shahudinɓe kadi anti yimɓe jermini walakin ko woni kamɓe fof e wasde wonde shuhada wasde wonde annabaɓe yaqbiduhumul anbiya wa shuhada li makanin fil annabaɓe ɓe e shahudinɓe ene ñihaɓe ene jeeɓaɓe ko Allah dokkeɗe Allah rokkiɓe nen liɓingol ɗo konngol sahabaɓe tawi ko haɗaɓe namdade koɓe namdatanoɓe Allah jippina ay qur'an suratul maida caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a hin tubdalakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu al-qur'an tubdalakum afallahu anha wallahu ghafurun halim wana o wi e heewi mon julɓe gonniɓe Allah oto namdotoɗe yoga e gueɗe tawa son jaabama ɗum mettata on mon jeyaɗo Allah goto arno wi nelaɗo o wi bamma ko holto woni nelaɗo wi bamma kono jeygol ngol jabol kay welani ɗum kay mataw yiɗani ɗum ana ko aɗa o meeɗi o haali kadi hajjuna waɗɗi e meɗen woodi biɗo ya rasulullah ko kala hitande fof hajju waɗɗine nelaɗo jabaki ha woni laabi tati nelaɗo wi he ko gotol waɗɗi so winomo ayi tan wonnanno ko wona o windani sahabaɓe hande kaɗama namdade joni noon tawde nelaɗo joofima jiyaɓe Allah ne goodi ɓe gona annabaɓe ɓe gona shahudinɓe kono annabaɓe shahudinɓe ne jeeɓaɓe ne ñihi ene dokke ɗe Allah rokkiɓe ɗe ɓe kadi ɓe mbawa namdade Allah walliɓe e nder batu he dowrinke goto ne woni caggal batu to on juuwi yimɓeɓe ha yetti on ɓuuri susde reedu hande gonɗuɗe khalifaɓe hon ni ɓen on ɓurata hulde reedu goɗɗo ɓuuri susde reedu wa yettade inda joomum taw wiyan ceerni o yetti tan o wiya rasulullah sifhum lana sifono min ɓen jiyaɓe Allah mbiɗaɓe sahabaɓe belti hande ɗum noon o yaɓɓe koye ɗemɗe mabɓe walla ɓerɗe mabɓe o wi ɓen ɗon ko ɓen ko min qabailin shatta ko leƴƴi certuɗi guure certuɗe dimunu certuɗi ɓe denda e nokku wona aɓe gandodirno wonto ɓe dewduno pour yidde jokkude en ɗam walla yiilade halis ala ko li ila kalimatillah ko gam townude konngol Allah tan ɗum tan nde rendiniɓe ɗon rendoji ne keewe aduna he kono ko rendoji halis wonko halis yilte to walla wana joni noon ngoɗo rendo daka ƴeewe ngo tan holko adduɗo yimɓe waktu joyi tan ɓe juulanno to ɗin tan wonko ɓeydi hen wasifaji ɗi ɗum ko ɗum tan wonen tijani on koɓe wona ɗum tan wonno toon joni noon holko rendiniɓe ɗo goto fof ne ari ne softi ɓe hen goppa guese ɗe coñaka ɓe hen goppa ne coñi tawane gondaka ni ɓe udda bitikaji mumen jaaha noto holko nayiɓe townude konngol Allah holko jaabi o wi koɓe joom jeese daneje en janngo to yawmal qiyamate darga o so darima follere nde moññima tigui rigui tampere nde waɗi tawa so waɗino ame man nangue Allah joƴƴinaɓe to e manabir min nour manabir woni tribunal ji ɗo président jaɓɓete so waɗnama to joƴƴinte to manabir min nour toon ɓe joƴƴinte less al arshi aɓe carwe jarameje mabɓe ɓe tinani wonko kewi tawa tagore nde ne loroto ne leptoto ɓeɗɗo yimɓe ko ni mbayi han mbiya tan rendo ngo darga gasi ijam darga gasi
iko wiyatno 50 alfa sanati duuɓi 50 ujunere en duuɓi nangam tan gasi wayata e maɓɓe kono julde waktum gayna ko ɓen ɗon ko noon mbayi joni noon goɗo rendo bandam en ƴeewen ko eyyi ɗum noon waɗi radiyallahu taala no calantema Seydou ko addi fof taw wuuro Madina Gounass ngo noon ko sinciri ni ko wuuro ganduɗa tan ko soppago tan saabi diine l'islam heewiɗo ari tawata ko wuuro ne hoɗi addoɓe diine ɓe gara naata ɗon bisme jaɓɓe jaññane mbaɗa hen diine amma ngoɗo wuuro noon kongo ceerno ar kañum almumum koɓe hedde koɓe jeetato kamɓe tan coppi wuuro ngo tan soppira tan kono waɗe wuuro sunna ko noon Allah waɗi joni noon o duwi hen duwaw annabi Ibrahima duwino to ñande sincata makka nde duwaw mo duwino ɗon yo Allah adduɗo yo Allah wanni Allah longuinimo duwi ɗum ha gasi wuuro ngo noon yimɓe nen ummo banggueji foof no perana ngara anani holko addiɓe ngam notade diine Allah e gollude sunna nela sallam ɓe goñuɗo ha wuuro ngo mawni hango mawni Allah waɗi saaha goto o wi o yamiri almu makko o kala min ɗo komi tawaka ɗum ne wawi taw mi jibinaka ni kono noon komin gari ɗo hikka duuɓi 95 74 min gari ɗo joni noon Allah waɗi o yamiri yimɓe ɓe galle makko goto yoɓe kawroy toon yoɓe gara ɓe gadda baraduji mabɓe kasuji mabɓe kanko jogui warga sukara ɓe ganda ko wiyata ɓe jeehi toon wargaji gaddata joɗɗen ɗo enen ndendi barade enen jewtida enen mbaɗa en gammira dompen tan kadi mbatten barade wonde ha hedde waktu o aɗoy hanti noon ɓe gari hanti ɓe calmodiri e makko ɓe juuli haɓe gasni mataw noon hono no qissa o wiiri o wi joni noon ko cohluno ko jaam tan mbiyannomi on tan ko an ceerno ummo limtana kam ɗo yimɓe 10 kaari o wiyata ko naggam yumma ko wiyata ko naggam bamma ko ni wiyata o feeri ko wuuro mani dañano kam yimɓe 10 hay goto ronki dañde mataw hay tato timmuɓe o haali ha hay ɓe donki timminde ha woni o yiyata o joofi noon kalnomi hadis kalnomi joni o wi en mbiyani ko enen goni ɓen kono ha jiyen ittuɗen mabɓe en mbiyani ɓe nelaɗo jofoto e hadis o en mbiyani ko enen goni kamɓe de kono ha jiyen noon ittuɗen e mabɓe ayi holko yantoy hen ngoɗo rendodaka ko moƴƴere Allah nde ko Allah waɗi no mbiɗen ni ko barke Cheikh Oumar barke mum ƴelliti sare leyɗele foof kala ɗo foyro dillata ko Cheikh Oumar woni ɗon ko noon Allah waɗi joni noon ɗum waɗi rendodaka ngoni ko artan maleɗa saabi addi en ɗo tan ko townude konngol Allah te yimɓe ɓe ƴewtan ɗo daka o ɗoy o ko guiray woni ɗo en koddani ƴew wonɓe ɗo kaba daɓinaɓe kolda annen ɗum ɗoji nen ɗiɗo fof holko addi en ɗo addi en ko townude konngol Allah goto fof ne ari ne welti ene softi wondaka mi woppi jawdam caggal walla bitikajam walla guesam wondaka ɗum min ko Allah tan addimi jomum en welti ɗum noon ganden jogoɗen jorto moƴƴo kala mbo Allah addi ɗo Allah ko jiɗɗo ma ko jiɗan ɗom ɗum noon yo Allah fammin ɗum aduna o fof ko enen fof jeeyi eyyi ko hunde moƴƴere Allah mawde tijaniyankagal enen gandi ko faabu sa ari tan wona arani ustude ko heewe tagore sikkata tijaniyankagal ari ko yeddude nelaɗo ko hunde hesere Allah harmi jeeɗiɗi ari ko ittude en tan rokka en dewal Allah sahabaɓe ko laaɓɓe laɓɓinɓe kala gonɗo tijani yanke jaaɓi hurde sharɗiyeji ɗi waɗino a itta tan mbattaɗa sahabaɓe nelaɗo sallah sallam ƴeewe ngal den tan ƴeewe dino e labde ɗum noon tagore nde foof ne nodde hen yoɓe gara ɓe jiida guite mabɓe fa mara in kaman samia nanɗo e jiiɗo gona gotum heewi ko neɗɗo nani sikka ɓeta ɗum e haqqille mum taw wona no wayi ara ha jiira guite ma hitande fof yimɓe jahana gara rewe mabɓe ƴeewa kumpiɗa koɓe jii toon silkeji ɗo yamirore nde yamiri ko ceerno so ñande kirndol daka o so joɗama fodde ko kumdi ndi foof ceerno yamirta ko ñande daka o fuɗɗi nde o waɗi ko waktuji 43 julteɗo 43 waktu wasifaji ko 17 asul jumaati goto ɗum fuɗɗima joni caggal 80 seɗɗe adan nden wonani hono ni wano nden aljuma ɗiɗi ne garanno kawre daka on sa fixane samedi altine ko caggal ceernojo mo Saydou ɗum ɗo fixa kadi ko maslaha mawɗo joni noon o yamirta ko neɗɗo o so yettima caggal julɗele ma ɗe 5 salatul fatiha 10 ujunere e nder 24 heures sa ronki mbaɗa ujunnaje 10 sa ronki mbaɗa ujunnaje 6 sa ronki mbaɗa ujunnaje 6 sa ronki kam ha a ronki oto manque ujunnaje 3 e nder 24 heures ujunnaje 3 joni ɗum fof kadi sa ronki kam ha ronki ujunere ne kam ɗon woni dernier oto manque ujunere ne nder 24 heures te enen gandi nelaɗo sallam julde e nelaɗo Allah ko moƴƴere haalande hende hay moƴƴere wotere haalira ko hay moƴƴere wotere sabi Allah ala fof to wi ngare mbaɗe hunde min malaika jam mbaɗa sona julde nelaɗo Allah sallam inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu ɗon tan o yani ngare juulen waktu joyi o yani ngare jehen makka o yani ngare gasken sabi minen amen gaska kono noon salatu ala nabi ko golle makko kanko e malaikaji makko ɗon noddi en yan ngar janten hen joni noon silkeji alqur'ana bawɗo e nder 24 heures jamma ñalawma cilka sa ronki ɗum kam hayso balɗe ɗiɗi fof sa ronki ɗum kam
daka oto joɗo ha gartoma silkani sayfiyaji ya Allah hisbul bahari ɗum waɗi ko dokke Allah mawɗe gonɗo hay mbuubu tan yiide ɗo mbuubu weeɓani yiide ɗo ɓongu weeɓani mboddi walla yaare memɗo ɗo neɗɗo ko seraɗo weeɓani ceerno dokke Allah gonɗe ɗo de neɗɗo jogiiɗo haqqille so yii ɗum tan andat ɗum ɗo ko welede Allah woni ɗo eyyi jumanaɓe no fodde dakaji ɗi foof noon wona jumanaɓe tan ko daka foof e fodde noon kamɓe noon noɓe jooɗiri ɗo ni subaka fof pinaɗo kam ne waɗe silkeji minenne komin yahoɓe tan min jirla min kawra hen min jangga mi tongani noon kam no foti ha dado o yo eyyi silk eyyi gasi min kam min kawra hen min jaaha nder min gonta hakkude ɓuuro e daka ɗo min goni kono kam ñande foof ne jangge silkeji famɗo fof silki goto kam ne dañe sayfiyo kadi ko hen wona dawi yamirode ne barkinoro e noon gollande jeeyaɓe Allah ɓe ko hunde wande fayida no fewi golle mabɓe ko welede Allah yoɓate en jiiri gandirten tan gollande ɓeɗo ko waɗi nafoore Cheikh Moulla Fouti ko ɓenni ɓooyi dendagal dillunoɗo e makko ɓesgu hande ko jam woni ɓe jaari koto laamu ɓe koto ngaalu ɓe koto waliyagal ɓe koto gandal kala kam dillunoɗo tan warñi e batte makko non oɗo jeeyaɗal kadi wayi oɗo jeeyaɗal mo ndendirɗen sabu ɗo kala dilluɗo e gueɗe makko a liggini ɓesgu ma ko jam wonata ɓe cuuroto tan ha aduna gas eyyi ɗum noon en jetti Allah no fewi onon kadi yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah nawru on yeeso yo Allah reen on ɓeydana on e ko mbatton ko ñi fi jeyli ɓe ɓiddi jejjibinede amada nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam